assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno en garti kadi e windande men hande noon yonta ko jangoɓe pularɓe en gari kadi e rokkirde windande Allah wallino on kollanoma alkule mawɗe on kollama alkule tokose on kollama kala alkulal no masirte on kollama masɗe ɗe poɗata on kollama masɗe poɗoje kadi o masanama alluwal kala ha yitti ha laaɓi car an noon jiɗɗo janguitade ɗum jahata ko YouTube binda toon Dental Dina TV jiyangal saɗa jeeya hen jahata ko ɗo winda vidéo ɗo sa nati vidéo dendagal ko janguinano ko fof ko toon mofta waɗira dani noon ko ha an majjiraɗo o mbawa heptoyde ɗum walla an garɗo keso o mbawa yaade janguide yaade ha keftoɗaɓe kala ko janguinaga ko to moftoyte nde wonno hurete ko majjira en jangojam sen jiyaka tawa Allah walli on wojiɗo moftani en ƴetton ɗum oɗon kutoro ɗo nder ɗum Allah joni noon windande man hande ne wayno en jangino ba o masanoma hande noon eɗen ƴeeto holde o kadi goɗɗum ko hesɗi kadi nde wonno ñande fof ko poɗɗo jangude to ɗi goni to kala jaaɗa toon mata toon jangde nde mi hollino noon ɗowmete ba ɗowne ba ayi mawɗo ko ni wayata joni noon oɗo ba kanko wonɗo tokoso ko jangete e ba ko ɗo haaɗi joni noon ay ɗo ko ɗo mbiyatamo ɓa ayi ko sendi ba e ɓa ko kofal ngal ɗo ay ɗo kofal wonɗo kono ɗo hen hofaki wadde ba mawɗo ay ɓa mawɗo o on so ari mbaɗandamo ndani ayi de ko gotum ɗo tan janguɗa ba e ɓa ko ɗo ɓe cirti ganda ba tokoso ganda ɓa mawɗo ganda ayi ɗo jumeɗen ni ayi hankkadi a dañi anduwal joni noon ko ɓa o hande ummani en tawde Allah wallino on mi janginon ba o hande ko ɓa o ƴettanmi ɗo woni ɓa tokoso holliranoma ko ɗo woni ɓa mawɗo ko jangata e ɓa andu ko ɗo haaɗi joni sa wi joni ayi ɓow a foodi a wi ɓuuɓi a wi ɓuuɓi ko poakala ɓuuɓi ɗo ɓuu ayi ɓii ɗa foodani ayi ɗo a foodani mbiya ko ɓuuɓi kono ɗo mbiya ko ɓuuɓi ɗo noon mbiɗa ko hoɗum mbiya ɗo mbiyaɗone ɓuuɓa ay ɓuuɓa ay ko a ɓuuɓa ay ɗo foɗani ɗo foodi ga foɗani ɓuuɓa ay ɗo garɗa mbiɗa ɓuu
ɓa ɓuuɓa ɓuuɓa ay ɓuuɓa ay a foori ɗo wonaa de ɓaani ngarɗa mbaɗɗa ɗo hanni koyte sidda ko mbiɗa ɓeɓ ɓeɓ ayi on ko mawɗo ɗo ko tokoso wona eɓɓu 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 a joni ɓaani eɓo ay eɓ ɓaani eɓ gawna ɓu eɓɓu kala ganduɗa ay ekkodirɗa ɗum ɗo wona eɓɓu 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 ɗo wonɗa eɓ eɓɓa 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 ɗo mbiya eɓ ɓa ay eɓ ɓa eɓ ɓa aydi eɓ ɓa aydi eɓ ɓa ɗo ko eɓ ɓa ɗon garɗa mbiɗa eɓ eɓ ɗi eɓ eɓɓi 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 ɗo gara mbiɗa eɓ ɓi eɓ ɓi eɓ ɓi nda ko hatan mbaba andude ɗowoni ba e ɓa ba mawɗo nani ɗowoni ba tokoso ko jangete e ba ko ɗo haaɗi ɗowoni ko ɓa tokoso ɗo ko ɓa mawɗo ko jangete e ɓa e heewde ko ɗo haaɗi ganda ɓa mawɗo tokoso ari ardi ɗo noon ko ekko bindol wiyete ɗo ay ɗo ɓuuɓi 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 ɗo ɓuuɓi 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 ay ɗo ɓuuɓa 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 ay ɗo wiya ɓuuɓa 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 ayde ɗo gaɗɗa ekko seeɗa sidda mbiɗa woni eɓɓu eɓɓa eɓɓi eɓɓa eɓɓi eɓɓi joni gara mbaɗa haala seeɗa nda baaba baaba ko ɓa lee jo ay joni ko hatan wawa addude ko worgo ay ɗo ko baaba janganoma ay ko o ko hahanma ko ka o ndemri wiya ko ɓa ay ɓaani ay ɗo ko lee ɗo ko lee jo baaba ko ɓaleejo baaba ko ɓaleejo ay keew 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 ay ɗo keewɗo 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 jaw ay jaw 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 di kewɗo jawdi kewɗo jawdi kewɗo jawdi ay baaw baaw
baawɗo baawɗo hoɓɓe ay hoɓɓe baaba ayɗo joni wonno ko baaba ko ɓaleejo kewɗo jawdi ay baaba ko ɓaleejo kewɗo jawdi baawɗo hoɓɓe baawɗo hoɓɓe baawɗo hoɓɓe ɗone garɗa mbaɗɗani kadi mbiɗa nene ko ay ko jaɓɗo ko jaɓɗo nene ko jaɓɗo ko jaɓɗo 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 jaɓɓaade hoɓɓe ay hoɓɓe nene ay nani nene ko jaɓɗo jaɓɓaade hoɓɓe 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 ko ay ko laaɓ ay ko laaɓɗo ay ɓer ay ndenen nde ko laaɓɗo ɓernde ɗum ɗo tan a faami ɗo joni alluwal ma ngal ɗo gusta beele wawa yiyade mbaɗani gaddama ha ɗo ay addima ha ɗo joni alluwal ngal jippinangal ay pawangal ɗo wele jangude ay ɗo nani ɗo ba mawɗo ba tokoso ɗa tokoso ɗa mawɗo ɗon ko ɓuuɓi ɗo ɓuuɓi ɗum ɗo ɗo ɓuuɓa ɗo noon ɓuuɓa ayi jonon ɗo ɓeɓɓu wona eɓɓu ɗo eɓɓa wona yide eɓɓa ɗo ko eɓɓa ɗo ko eɓɓi wona eɓɓi ɗo helle ko mi jumɗo mbatten ngal ko eɓɓi fonno wonde eyi artiji eɓɓi ɗo ko eɓɓi ɗo ko eɓɓi ɗo ko eɓɓi yo ngara ekko haala baaba ko ɓaleejo kewɗo jawdi baawɗo hoɓɓe ɗo yiɗa nene ko jaɓɗo
laaɓɗo ɓernde ɓerɗo haaɗi nde sani hen woni ɓernde wadda faami baaba ko ɓaleejo baaba ko ɓaleejo addi ɓaleejo o ko haa mbawa yiide hen ɓaawo ɓaleejo so mbawen mbiyen ko boɗeejo wode keɓata ɓaawo wada baaba ko ɓaleejo keewɗo jawdi bawɗo ay hoɓɓe en kettiɓe on ɓaaɓa ko heddi ko jangirte ko haa mbawa yiide hen kaa o mo jangoɗa o so wonde o wona ko lawol jangoɗa o oɗo lawol jangoɗa ɗo ganda so wonde e ko laawe oɗo jaamo jangoɗa o so wonde o ganda ko jo ɓuri adda ɗakka hen ha walluma jangde ma yaawa ko ɓaleejo keew aɗa heeɓi ɗon keew aɗa yiɗo wa ɗo aɗa yiɗo ɗa wadda heeɓi ɗo keewɗo ɗo kadi jawdi aɓe ɗo wone da bawɗo hoɓɓe heeɓi ɗo ha nde ka noon alkuran ngara atemani aɗa mata atemani ɗum woni jangde ɗone a yiɗo won nene ɗo ko nene garɗa e haalde ay nene a jangi hen ne e ne a jangi hen ko ay jaɓ ko oɗo ɓa jiɗɗen jangguinde jaɓ ɗo ɗon artiriɗa jaɓɓaade ay nene ko jaɓɗo jaɓɓaade a heɓi ɗo ɓa e ɓa sidda ari jaɓ e ɓaa woni jaɓɓaa a ɓeydi hen de woni de jaɓɓaade ay ɗo ko hoɓ koye ɓaa kalɗa ɓe sannan mbiɗa hoɓ mbiɗa ɓe woni hoɓɓe ko laaɓ ay kaɗo koye ɓaawe laaɓ ay ɗo sannan laaɓɗo ay ɓer ɗo waɗi mbiya nde ko laaɓɗo ɓernde jonon allah ma nanɗon ala ko wonɗo ko pelanteɗa sawamo ɓuuɓi aɗa andi ko wiyete ɓuuɓi sawamo ɓuuɓiri a majjani ɓuuɓi sawamo ɓuuɓa a majjani ko firata sawamo ɓuuɓa a majjani ko firata eɓɓu a majjani ko firata eɓɓa a majjani ko firata eɓɓa a majjani ko firata eɓɓi a majjani ko firata eɓɓi a majjani ko firata ɗo fintata he batte ko ɗemgal ma so baaba ko ɓaleejo keeɗo jawdi bawɗo hoɓɓe a firantake ɗum ko ɗemrama so yana nene ko jaɓɗo jaɓɓaade hoɓɓe ko laaɓɗo ɓernde gasi ko ɗemrama ɗo ko haatan gandano beeri windirte aɗa wadda hen ekkuji ma goɗɗi aɗa winda aɗa ñawna aɗa bonna aɗa fewna ha mbatta wini ko fewi ko kono saɗa janga aɗa hersa so windi yoɗata so windi ene jangi a wawata kala mo jiiɗa ene jangi waawi so haalanimo ɗo fuɗɗoriɗo ma andu jangde ko jangde jangde tan mbawa ɗum noon wadde en kaaɗiɗo kadi ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañotoɗon jangdon ɗigga
mbawnirɗon jangon ɗigga. On sahaa noon an jiɗɗo jokkade e golle he waɗ 00 221 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81. on sahaa binda ya mbaɗa hen liima oɗo jiya WhatsApp men o ngara kaala indema yettodema ka jiɗɗo jangude kalanɗa sarɗeji ɗi nana jaɓa naata janga mbawa naftoroɗa nafa bande en. jangde ko ma walle janginaani ko ma walle. so tawi ka jiɗɗo jangude a wawani janganomo ko mbiɗa ka jiɗɗo jangude ko koye ɗemgal he haaɗi. janganomo hoto jaɓ fadde hawma wallam walla ɗum ko potta wawma wallam. alarba ma yo ar a janganama alarba yo ar lewru maya itta mbiyama ceere nangoɗo o waɗa haajuji makko o softa jangindema o softa jangindema o softa jangindema. ko tawi o aɗa wona ho tampa o wondana gaygo lewru ha maya an janga mbawa jaaha gaccama ɗon o andama a andama janga less aɗa suuɗo cikka mata a funtimo ala a funtanimo ganda a funtodiri hoorema. hoto jaɓɗum an jaɓ walludemo taw ko Allah ballirɗamo o wawa dañde no jooɗiri o janguinma. yo Allah wallu en nande ko haalete ko e famde ɗum e nuccitade hen. alluwal mon nan ɗon ƴette mbañitoɗon jangon ɗigga kon mbawa ko caggirɗon woɓɓe ɓe kolo on ɓe kalana on dunkiɗaji ɗum nodde min e oɗon numéro 00221 77 906 14 81. yaya li jiyen WhatsApp o garon caggiɗo saggere mon cagguɗon nde on cagga ɗum jinmi. yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah. yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.